Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓe ko Menage TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yawde men ñalawma amde woni altine ene hawri e tati lewru men jeeteɓeɗo woni août hitawɗinaji ɗe nogas jeegom ɗo e wuuro Tittungo Madina Gounass jumama ko Kamadina Gounass. Alhamdulillah oɗo saaha koye wirdu he wona duwa wirdu o wona machallah en ƴetti seeɗa e duwa o machallah salli o ko duwata ko en ƴetti ɗum seeɗa. Alhamdulillah alamin hande ɗon puɗɗoɗen gadden nder vidéo o en jetti dendagal bandiraɓe kala dendagal yeeɓiyankoɓe kala en mbi ene fof ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En mbi ceerno jam waali musidɗo men Daouda Dia toon to leydi Amérique o wi kamɓe soɓe jeeɓa vidéo o kala subaka toon to Amérique kamɓe wayata kono wiide ceerno jam waali ni wayata koɓe jildire ceerno eɓe dokka ɗum junngo e junngo machallah. En jettidirangal amrinaɓe kala e dow winde makko ceerno Baro Dia machallah toon to leydi Amérique en jettiɓe jaarnoɓe ha no hannirta ni. En jettidirangal yeeɓiyankoɓe kala musidɗo men mo ganduɗa ko Samba Diagouraɗo Srankulle bawɗo Pulaar Srankulle jiɗɗo ceerno Srankulle janngude e dental ceerno machallah to madinen elmiɗo machallah sara Daka ɗo machallah. Alhamdulillah alamin mo ganduɗa en jewtude makko ko heewi machallah ganduɗa ko ina naftore o jarama sanne. En calmini ha toon to Diaguile dinaga wuro men Diaguile fof en jetti en jarniɓe e dow inde Samba Diagouraɗo machallah. Alhamdulillah alamin dental heewɓe heɓe mbiɗa Samba Diagouraɗo fof enen gandimo machallah. En jetti dendagal bandiraɓe kala dendagal juɓɓe kala machallah ɓe jarama sanne sanne. No mbiɗen ni duuso ceerno fuɗɗi ko 8e mois 2025 wadde noon 8e mois 2026 wonat hitande so Allahu lamɗo jaaɓi wadde ko aset garoɗo o inchallahu mawla wonat hitande ko puɗɗiɗen oɗo duuso ceerno inchallahu mawla. ɗum noon ko teddugal julɓe ko teddugal yeeɓiyankoɓe kala ɓe jarama sanne sanne. Alhamdulillah alamin en jarkati o e banggue ƴetten galle ceerno no foti inchallahu mawla. Alhamdulillah rabbil alamin en jibboleru ndu machallah eskey ko nder juma makko Kamadina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ya alhamdulillah rabbil alamin machallah machallah. En beltima no fewi no fewi machallah. En tawtorama kadi no foti fof kadi to banggue kadi jofnirde duwa wirdo machallah. En jetti bandiraɓe kala en ji sara ceerno Ibnu Umar ceerno hakkude ceerno Djilani rewi hen ene kadi won sarifaji kadi rewi hen machallah. eɗen gandi ceerno men ɓe en teddini sarifaɓe Cheikh Ahmad Tidiane tanira muɗum ɓe teddini ɗumen no fewi no fewi no fewi no fewi machallah. So Allah jaaɓi men garto e tariha on galle ceerno to Dakar mo sarifaɓe dokka o inchallah to Pikine somi juma ile Pikine wonno men garto hen inchallah mala on galle no heeɓira no ɓen baddano kamɓe sarifaɓe ha ceerno Abdou Aziz Sy en hawri hen inchallah haari han kadi haɓe dokka on galle
non musidɓe alhamdulillah min gartitta to mum hitande nde fof wonde wonno wonde galle o maaha machallah min gartoy on tarih so Allah jaaɓi inchallahu mawla noon jeeɗi on koɓe Nagui TV on beltanama sanne on ñaganama jaam jetti foof en jarno foof en alhamdulillah alamin noon en jetti denndaangal julɓe kala machallah oɗon ñalawma moƴƴo laaɗo machallah woni amde ñalawma gaɓɗo woni altine alhamdulillah alamin ya rabbal alamin machallah oɗo saha kadi duwaw wirdo gasi ha laaɓi hankkadi ko woddira wasifa wonere taggede so taggama gasi yaɓane inɗeli ɗi caggal inɗeli ɗi joom hajuji en on saaha juurat ceerno men moɗon nde jooɗaɗo ko ɗon juurote direct ceerno men moɗon won golleji gonɗi gollede e nder juma o alhamdulillah musabi oɗo saaha waylo wona gueɗen seeɗa alhamdulillah ɗum kadi ko jaam tan ɗonno koye ɓeydare wona inchallahu mawla en jetti foof en jarni foof inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin hanki jammo ko dimanche eɗen gandi kala dimanche eɗen jogui yewtere to radio men Daka FM yewtere wiyetede andu hoorema machallah hanki o en gaddani bandiraɓe tarikh cinca wuuro men Ɗeybata lawol Daaru machallah e sawto ceerno Sarif Diallo to wuuro men Ɗeybata machallah vraiment weeli sawto laaɓi sawto kanko Sarif ɗon ɗo wuuro men Ɗeybata lawol Daaru eɗen gandi Ɗeybata sinca commune 1942 machallah ceerno Mamadou Almoudou ndeysan woni ɗon caggal ceerno Moussa Wagne woni ɗon caggal muɗum kadi ceerno mo ganduɗa ko Sada Diallo machallah jinnaɗo ɗum ceerno mo ganduɗa jinnaɗo muɗum ceerno Sarif Diallo gonɗon joni khalifa o woni ɗon noon kadi ceerno Sarif Diallo oɗo saaha machallah kañum woni ɗon fodde joni duuɓi nogas pawɗi machallah mawla alhamdulillah alamin en jii tarih o no haalirɗum ni hakkude ceerno Seydou e ceerno Ahmadou Baro Mbour no cinciri wuuro ngo no e hawnade machallah eskay ceerno Ahmadou Baro windi inde Ɗeybata ƴetti horde fawi hen ceerno Alaji Seydou ari o wi ɗum bisimillah innen wuuro ngo ceerno Seydou wima ala innu tan o yala motte juuɗe ma wadde ceerno mawɗo wi mbaɗi inna so hawri e anniya ma eskay wi wadde en mbi wuuro ngo Ɗeybata tan ceerno Ahmadou Baro hippiti horde nde tawande ko ɗum winduno machallah jiyaɓalla moƴƴiɓe tedduɓe machallah tarikhaji belɗi machallah caggal muɗum gadduɗen yewtere jinnaɗo Baba Mamadou Gaye guila gandi kanko o yiya donc 1936 kanko wuuro ngo jijji kanko ceerno jijji kanko Baba Mamadou Gaye guila to wonno Gambie haw yehi Sierra Leone ha warti dental Conakry to Gambie ceerno Lamine Sy ndeysan noɓe mbadda ɗon ha laamu ngu ha yoga yimɓe ndendiniɓe e laamu ngu waɗa ñawore so Sékou Touré dental Madina e Sékou Touré wadde ñawore ha dental ngal liɓi tawa wadde ɓen ko takkuɓe tan wodani he machallah ha Sékou Touré welti itti defte temedere alɓural karime ko Baba Mamadou Gaye yodan ceerno men mawɗo walteɗo taala an kanko Sékou Touré o ñaagui duwaw o wi so Sénégal hemno ko wayno ceerno Seydou en ɗiɗo Afrique o wi Afrique kanko Sékou Touré Afrique hemno hono ceerno Seydou en ɗiɗo Afrique wonta yaaru caggal ndeysan machallah cakkittorɗen ceerno Sarif mo Seydou Darou ɗo waɗanen yewtere cinca wuuro men Sunnatu Dande Maayo machallah yewtere wonde fayida ceerno Bachirou Wane machallah hanki bandiraɓe kala guddina ɓoggol ngol to radio ɗo naati kulli weltare men no feewi e ɗiyo tarikhaji belɗi baɗɗi fayida sanne machallah ñaagui ken duwaw no feewi so Allah ramlo jaaɓi yidde men kala wuuro ngo ceerno Sinthi ken yettotoɓe toon inchallah mawla badden ɓe tarikhaji jewte cinca wuuro ngo e cincanaɗo hol kañum ɗo ha ferloto inchallah mawla Salalatu en Maymanatu en guure gonɗe diwan Touba toon Madina Touba ɓundu en ɗen foof inchallah so Allah nawni yajede eɗen jiiɗi yettade ɓe waɗen jewte baɗɗe fayida sanne gartiren moften renda ngo waɗe nder YouTube aji ɗi majjata mayata ɗo ha taniramen ngal gaɗɗo foof gara tawta ɗum ɗon inchallahu mawla jehen nder jokten golɗe inchallahu mawla ko foti haalede ko ene heewi inchallah
arde balɗe jeeɗo e juuraade ɗum e jogude anndam o ɗoonde laabi enene maɓɓe njuudino denndal ko noon salminii on njuudiima on jokkina mooɗon e anndam min ñaagii duwaw min duwone kadi yo Allah jokkan en anndam dal yo Allah ɓen fayude feerende nde yo Allah ɓen barkeede feerende nde jinnaaɓe ɓe bisimilla moɗon ceero wi Jok insyaallah. Ndeysaan machallah Ceerno Alassane Diop to Lobane jaato Ceerno France Mamadou Dental Boyinaji Ceerno Cheikh Niang to Boyinaji machallah. Est-ce que Yes.
machallah ceerno Cheikh Nay to Boyinaji machallah dental Boyinaji machallah amin ceerno Cheikh Nay to Boyinaji machallah ceerno Cheikh Niang to Boyinaji machallah alhamdulillah di jama o fodde ko woni fewnede hen ko wonji alhamdulillah rabbil alamin dental Boyinaji machallah gargol ceerno Cheikh Niang to Boyinaji machallah ɓe tawe ɗo wuro Tittungo Madina Gounass machallah ko weltare ko ɓeydare tigui rigui alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah baba Mamadou Lamine Demba Salmata machallah goto jamare ɓe ceerno machallah ceerno Cheikh Niang to Boyinaji ndeysan bolɗe dam bolɗe alhamdulillah machallah nata galle ceerno Bachir Thiam machallah machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Siraji An machallah en jiiɗo hay ceerno Habib mo Thiam Tidiane Fass hay won en jiiɗum ɗo machallah o ñala moƴƴum ala ɗo ceerno Habib mo Thiam Tidiane Fass hay won en jiiɗum ɗo ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين وما شاء الله دلتار ودي سبك dental Boyinaji ما شاء الله dental Fass Gounass ما شاء الله tawdir dental Madina Gounass mbiyata ko ما شاء الله koddam dufe kosamam wurwu tan yara ko gotum endam gotam ما شاء الله الحمد لله اسكي ما شاء الله ما شاء الله inchallah ceerno fade ceerno Jalal fade ndeysan ha ara duwa waɗe skay machallah skay alhamdulillah rabbil alamin
machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah weltare mawde tigi iske alhamdulillah machallah alhamdulillah rabbil alamin iske seeɗam Allah rokkiɓe de wonko tindinta wonko janginta ndeysaan goto ka itan goɗɗo gueɗal ha timmi machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah iske machallah alhamdulillah rabbil alamin ɗon pour waɗede kadi haccen jilal ara wadde secondaji kam machallah nogas en fada wonko ɗum janginta iske alhamdulillah rabbil alamin yalɓeɗen jaam hande kay ɓerɗe ne kewi tep weltare machallah ɓenen kadi yiyaɓenkoɓe ko so jeeɓi ko noon kadi beltorto alhamdulillah rabbil alamin yalɓeɗen jaam eɗen kisal joni o sen keeɓi men jaaɗo dental ngal ganduɗa ko boyinnaji ƴeewen somin keeɓe mabɓe yewtere ene foti foof min jaɓɓa ɗum joni inchallah mawla min ƴeewen saabu en namdima Thiaral Kane Diop hoddiri wi elle so renta koye ñalawma heeɓe kotata wadde enenne men eto yaade toɓe jippiɗo garcen baccirti ɓe jippi mbeɗa Allah noon keɓen maɓɓe yewtere ko yeeɓiyankoɓe en naftoro ko julɓe en naftoro inchallah mawla ñaguen duwaw no fewi no fewi alhamdulillah no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren yiɗon badde ko jiɗanɗa hoore ma Allah jarama on jarama ceerno Amadou Ba Yel Thiam